assalamu aleykum hettiyankoɓe biyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof mboros hollen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe hannde ene jeeya ko ɓuri tentude e jayndeli meɗen e anda matche paranteɗo hakkude meɗen e ñiiɓi Abidjan ji ɗum noon ko hannde wonta kikiɗe goɗɗum nani hen cergal hakkunde Mali Burkina Faso Niger e CEDEAO tengti e banggue politique nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ko tan kamɓe PDS wiɓe yo élection ji duttine caggal saabu Karim Wade kay sungoli ɗi e wargoli kewɗi ƴewtidade nder leydi ndi joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. Noon tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta noon sona udditirde ruɓɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka jaynde gendire le soleil jaynde le soleil noon oɗo subakari tan koye baroɗe meɗen poɗɗe huccodirde ɓeɓe ganda ko kamɓe goni ñiiɓi di tan Côte d'Ivoire ɗum noon hannde wonta so waktuji nogas yoni kikiɗe woni 20 heures jamma ɗum noon match paranteɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jaynde stade coftal ɓalli e oɗo subaka kañum noon wi tan ko kamɓe baroɗe men de kay aɓena parana faade tan e 11e quart de finale moɓɓe ɗum ko hannde kikiɗe wonata so ɓe pooli ɓeɓe ganda ko kamɓe goni Côte d'Ivoire ɗum noon kanko Aliou Cissé o wi tan ko amo jogui hen yakare no feewi garen ha joni jaynde l'observateur e oɗo subaka wi tan ko baroɗe men ɗe kay nane guet-apens tigui oɗo saaha e parande mumen e match oɗo paaɗo e tan hakkude mumen e Côte d'Ivoire saabu ne anda ko histoire woni hakkude mabɓe goɗɗo mo ganda kay oɗo saaha histoire ne faɗa ɗum tigui e banggue élection ji ɗi woni tan Idrissa Seck ɓe mbi noon kartal gotol heddori oɗo saaha o watta ɗum joué koye tan 25 février oɗo pandiɗo ɓe gaari kay e cergal hakkude Mali e CEDEAO ɓe mbi Mali Burkina Faso Niger yalti e CEDEAO garene jaynde Walf Quotidien noon oɗo subaka kanko Mohamed Boun Abdallah Dionne wi tan ko hakkude makko e Macky Sall ko cergal tigui woni ɗon haydara natti wonde hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe ɗon goɗɗo kay biɗo to sénégalais ji pijire to banggue politique woni tanete Mamadou Lamine Diallo o wi tan ko koto hakkillaji sénégalais ji pijire saabu noon gona hangaɓe goni ɗon garene jaynde source a noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide kay ko yewtere mawde dañi hakkude kay oɗo biyeteɗo professeur Moussa Diaw faade tan e rapprochement walla tan mbiyen hakkude PDS e ɓeɓe ganda ko kamɓe ngoni benno kamɓe PDS e benno bokko yakar ɗum noon daraɗeɓe tan wiide yo élection ji duttine caggal ɗum ɗon noon o arti hen to banggue politique garen kay e cuɓugol kay oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Sonko ɓe mbi kay o suuɓi tigui ko Diomaye Faye oɗo saaha faade élection ji ɗi woɗɓe ɓe ganduɗa hannde kay ne foti suɓade kañumen hooli kamo Faye woni baroɗe meɗen ɗum ko kikiɗe wonta so Allahu lamɗo jaaɓi garen e jaynde le quotidien jaynde quotidien noon wi tan ko union des magistrats du Sénégal ndendini junggo e fandu wiide tan aɓe ballita 7 sages uji gadɗani joppa peɗeli faade tan e tan koɓe cuuɓi liste mo ganduɗa yimɓe walla tan candidat ji nogas ne foti yaade hen élection ji garoji ɗi ɗum noon wonɓe PDS mbi tan ko rewnaka lawol garen ha joni e jaynde bisbi le jour jaynde bisbi noon ari tan ko wiide café o kay hande ma waɗe dose tigui ɗum noon hakkude Sénégal e tan ɓeɓe ganduɗa goni ivoirien ji ɗi garen ha joni union des magistrats du Sénégal arde en renfort nangande koyngal sage uji tati walla ɗiɗo ɓe ganduɗa joppama peɗeli banggue mbuñari wiyede tan yo arton to assemblée nationale garene jaynde tribune ɓe mbi PDS oɗo saaha kay wi ko yo élection ji duttine caggal saabu noon ko heewi hen rewani lawol ɓe mbi yimɓe tato kay mbarama e tan walla mbiyen kirsama e semaine oɗo ɗum koye jaynde tribune woni ha joni e cukalel ganda koko fuɗɗano hirsede kono noon Allah waɗi wisi hen ndiyam ɓuɗɗam saabu noon yaawi yitede goɗɗum ko ganduɗa nane nder jaynde li ha joni toon to diwan mo Thiès basɗo toon fittandu muɗum kañum nene woni baraɗo garen ha joni e jaynde li quotidien ɓe mbi magistrat ji ɗi aɓene bataille walla mbiyen haare tigui ɗum noon addi ɗum tan ko
jopade peɗendu tan 7 sage uji ɗi joppa peɗeli saabi tan kamɓe union des magistrats du sénégal ɓe nangodiri ummade kay ngam wiide kay ɓe jeeɓata hay lawol gotol ko wayni ene daña garene jayde libération uddata damal oɗo subaka jayde libération noon kañum ari tan ko wiide Assane Diop kanko noon wara tan ko bargol musgol toon to ganduɗa woni diwan mo Thiés kanko Assane Diop oɗo noon ko gardien marché o wonno ɓe pimo noon ko laɓeje kewɗe e ɓandu ndu haade ɓe tan hirsudemo toon to diwan mo Thiés ɗum ɗon noon kanko e tan woɗɓe ganduɗa ƴewtidama mbasi pittali mumen e semaine oɗo ne woni ko hawni hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni gudditan hello wongo so Allah lamdo jaaɓi. noon tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe en mbatta sono arde e o ganduɗa kañum woni page min goɗɗo gudditen noon garen e ko ganduɗa ko kañum woni ko kewi toon to diwan mo Mali Niger e Burkina Faso kamɓe ɓeɗo tato nangodirɓe juuɗe wiide tan ɓe cortima e CEDEAO ɗum ɗon noon kabaru mo ganduɗa heɓama hanki ɓe mbaɗi tan ko ganduɗa ko kañum woni document mo ɓe jaltini ngam hollidde kamɓe ɓeɗo tato ɓe jalti e CEDEAO te noon ɓe jalti hen ɗon ɗo ganduɗa ɓe bindi ɗon document oɗon e tan tarih so ƴeewama e Afrique dental muɗum ko ɓuuri hen hewde hewani ni judde ha wayano mo CEDEAO no wayi judde ni saabu ko ɓuuri hen hewde so dental waɗi won poɗɗe ndure dañoji hen ha fusa ɗum noon won softotoɓe ko way noon kamɓe noon e raison ji ɓe tooti ɓe mbi tan ko kamɓe to banggue haare to banggue ɓe ganduɗa ko kamɓe goni terroriste en ɓe jiyani hen ballal CEDEAO no fonno darorade hen leyɗele moɓe no jogorteni ɓe jiyani hen ko ganduɗa ko kañum woni koye moɓe saabu noon hande nde ɓe jeehi ha ɓe ƴetta destin moɓe en main ko nden kamɓe CEDEAO ɓe mbaɗi kuule fawde ɗum e dow moɓe te ɗum ɗon ɓe jejjitta ɗum hay lawol gotol wadde noon ko ɗum saabi kamɓe ɓeɗo kay hande darade ɓe wiide ɓe natti yiide koye moɓe e nder CEDEAO oɗon goɗɗum ko ganduɗa ma en kal hen woni to banggue politique oɗo mo ganduɗa woni yette kanko Karim Wade wiyeɗo jeyetake sungoli ɗi saabi ɗum ko double nationalité makko mo ganduɗa o waɗano ɗum renoncé guila ko ɓooyi ɗum noon tagui o jeeyaka e sungoli ɗi ɗum noon kamɓe PDS e nangan ɓeɓe ganduɗa goni Benno Bokk Yakar nangandeɓe koyngal wiideɓe yo élection ji duttine caggal saabu rewnaka lawol haaɓe joppi peɗeli kay sage jeeɗiɗi wiide tan banggue mujare koko werti less e ko way noon ɗum ɗon noon so ƴewtidama ine heewi dañde tan so élection ji ɓaɗima walla ko way noon kono noon ɗo kam ɗo élection ji tolni ɗo sikkaka beele ma rutto caggal walla ma hayte walla ko way noon so hewɓe noon ine jaaka hakkude APR e ɓeɓe ganduɗa goni PDS ɗum ɗon mataw ma woɗɓe ganduɗa yete jahnata ɗumen saabu hecci tan so ƴewtidama ni Mimi Touré yiɗi ittede toon to assemblée nationale kamɓe PDS ngari tawti Benno Bokk Yakar ngam ittude Mimi Touré e place muɗum député wadde hande so ɓeya duttima nanganiɓe way kono tan ko ñamande yoɓetede saabu aduna o ko ɗon tolni hande ɗum noon kamɓe magistrat ji ɗi kamɓe ɓeɓe ganduɗa goni toon to diwan mo assemblée ɓe ngala tan prérogative uji walla tan wiyede dañde sañ-sañ noddude kamɓe ñawoɓe toon to assemblée nationale ɓen potani ɓe nottade tonnete ɗum noon woni gueɗe ɗe ganduɗa hande ƴewtidama goɗɗum ko payeten woni toɓɓere men tati woni ko fayi toon to diwan mo Thiés e ko kewi toon ko kewi ɗo to diwan mo Seras ne wiye Sogas ex Seras ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni Thiaroye Guéj ko kewi toon ko woni yimɓe ɗiɗo wadduɓe goto o yuwi goto o laaɓi walla fi goto o laaɓi e dande wasi fittandu muɗum ɗon e ɗon kañumne nanga fiya ha hawre sati toon to diwan mo Thiés ko agresseur uji toon to marché o naati toon ha mbari gardien o kañumne fi ɗum laaɓeje haade hirsude ɗum e Sogas kirsuɗo sehil muɗum ngam tan ujunnaje 4 e téléphone bonɗo nde haala ka yeehi noon ha haale to haale ga wiye ko affaire rewɓe rendiniɓe saabu kanko omo tumdanno joom suudu makko e waaji oɗon beele ɗum ɗon fo ina jari neɗɗo warde hoore hande ina hulɓini seeɗa e puɗɗotonoɗo hirsude cukalel toon to diwan mo Touba ha kañum ne fawa junggo en tout cas ko wawi hen wonde fo kam ne hulɓini saabi
laabi ɗum hulɓiɗan noon hannde adunaji to tolniɗo hannde to yimɓe ɓe tolniɗo neɗɗo wareede walla hirsede walla ko way noon heewi en tout cas e nder aduna o. Hettiyankoɓe heɓiyankoɓe ko ɗo guddirten Ruɓindu Jayndeli meɗen fadde on onon ne commentaire uji moɗon e banggue plateforme o bani mon Debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Ali Fall e montage ha gongol sallahu lamɗo jaaɓi.